en juule nelal makko tedduɗo mo jam e kisse goni e mon bacco Aminata e Abdoullahi kodda annabaɓe kodda ɓurnaɗo windere goɗɗo guila nde hay hunde wodanimo kala ko woodi sababone mum woni kanko annabi sallallahu alaihi wasallam. En calmini dendagal pulagu ɓundu kumba jatti fadduɓe diire guiroɓe bannane Boubou Malick Sy. En calmini dendagal pulagu tummogel Mamadou Demba. En calmini dendagal pulagu commune mo Kusan falde Goudiri diwan mo Tambacounda. e sikala mbiɗen gonɗen ko e mawba nasade hande ko nasade sappo e ɗiɗi lewru si solte sappo e ɗiɗi lewru colte ujunaji ɗiɗi e nogas jeegom eɗen ɗo e wuuro Tummogel kono holko addi en ɗo mbiɗen ko maditade damal gandal nde musidɗo Amadou Djibbari Samba Diadio gorko mo Guina waɗata e nder haalirde Goudiri sikki ala ko kanko eri kono ko Tummogel naɓe bismi en calmini dendagal Tummogel naɓe guila jowuro ha yetti Almami ha yetti Bobo kamɓe kala ɓe calminama kadi ɓe bismama sikki ala no ceerno Oumar Dore Coumba wi ni tippuɗi ndi walla mbiyen juɓɓudi ndi neɗɗo lenna e doggol ngol e ɗerwol ngol saabu enen fof ɓe mbawata haaldude eɗen gandi kono hayso goto tan e wawno lomtade en haala ko foti haalde ko fof kono ala goto fof meeɗa hen cetta tan eyyi to banggue golle ɗe jiɗɗen fuɗɗorade golle ɗe nde tawno fulɓe ɓe ɓoyde diine o ko kewmide ko hayso jeeya diine o eɗen jeeya e diine o wadde e gudditat golle ɗe duwaw tawde Allah bi khalifa o nan ɗo Almami o nan ɗo ceerno Samba waɗanen duwaw sen paye fuɗɗade caggal ɗum ko bismago joom wuuro o nde tawno galle walla suudu natirta ko damal kokken joom wuuro o salmina o bisma hoɓɓe makko ɓe caggal ɗum woni kokken Moussa le maire so tawi hawre o ari so ara nde o aroy fof o rokke konngol makko inchallahu taala ko fodde makko ko gueɗal makko caggal ɗum mbaɗen dartol wuuro ngo holko woni Tummogel e hol Tummogel Sinthiou e hol tinjuɗo Tummogel ma en garoy hen tawa kadi artata en ɗum ko Moussa Thiam caggal ɗum kokken konngol joom jaam o woni Baban Yange walla Yumar Yange bari Amadou Djibi Samba Diadio gorko mo Guina o artana en hen kankone inchallahu taala caggal ɗum dokken ko wiyete tuba ko mbi parrain woni Hammadi Falidou Sy eyyi kanko jogui ressources humaines SEMIC CSA caggal ɗum dokken koɓe mbiyata marin woni haajita woni yumajo o mataw ɗo e Tummogel o jeeya caggal ɗum woni invité d'honneur rokke konngol makko ha so inde makko tongaga ɗo caggal mum ko Bassirou Soumaré caggal mum Bira Thiam caggal mum men Papa Bay Sow maw rokke konngol so ari walla lomto makko caggal ɗum ko Aminata Bondu Thiam caggal ɗum ko Boundaw Sy caggal ɗum ko Adama Thiam mawroke konngol caggal ɗum ko directeur général SEMIC SA mawroke konngol caggal ɗum ko ceernam Ibrahima Seydou Dia gorko mo lugge lawade siñayi bo hocce siñaba e hocco e gawdi godi kono Ibrahima noon alaji Abou Ñawi ata joni ɗo Tambacounda woni Ibrahima Seydou Dia mo waroy he inchallahu taala caggal ɗum dokken hamme Amadou Boubouli gorko mo Mboyo waha kala saaha ko windiroɓe taha lewre bela e Amadou Yaro woni kono mawɗo tedduɗo ko liiɗo noon o wi o wattaki ñebbe yo gollomo hifto ñebbe ay caggal ɗum gatten goomu mago ay goomu amoɓe e yimoɓe woni goomu Murtala Samba Diop Mamma Samba Saydou Oumar Bakar gorko mo ndeysaan Sile Hamad leydi kuɗo dew kuɗo paade kuɗo gatten hamme Amadou Boubouli gorko mo mbawi waha cammalle lewre bela e Amadou Yaro o yerwono en rogere nde o una ha ɗigga weela heɗade taw goɗɗo e men fof ene heeɓen kadi gandal kadi naftoro ganden holko woni titonde holko titonde yahata inchallahu taala caggal ɗum ɓuuri ñang gawlo ma jironenen jammo ko liduɓe sosoɓe barinaɓe jaadiaɓe jiiɗi ko ɓe gamma ɓe naayo eyyi so ari ma waɗa sakkende caggal mo on so gaynima taw so ala ko jolti hen ko uddugo rewde hen wadde ko ɗo ni woni juɓɓudi ni sa law jamma oɗon e gandi ko haala ɗo ko feƴata e jamma he kono puɗɗen guila joni tan ko wona ɗum ko noon e gandi oɗo joguiɗo camarama o woni Oumar Doro Koumé gorko mo Hammadi Hunare o woni ko toon to Dakar lawɓe guendi dowlo Sénégal ko neɗɗo karlo haaliyanke to banggue kaalirɗe eyyi sa yi Dakar sa yi Oumar Doro Koumé
ala tubako ko ala présentation kanko woni do hande Allah den ha do e Tumbugel o do woni Ceerno Hamme Amadou Boubli mo ganduɗa wi gurdam mun fofo muɗum ko leñol ngol tan e ɗemgal ngal e diine o gasi ɗum o andira ɗum woni ko darani Ceerno Ibrahima Seydou Dia gorko mbuɗo Guellawali o moni ko kamɓe ko gotum tubako mbiɗa c'est la même chose Mariama Malick Sy mo ganduɗon on kam jara ko ɗon kolliremo wadde ko ni golle ɗe mbay joni e puɗɗota wadde tawde Ceerno Amadou Djibbari kam on kam ko hande ko ayyo kam woni jowuro ala de ala ko tanum jowuro ka tanum jowuro wana jowuro moɗɗi wadde en gaɗa fuɗade golle joni e Ceerno Samba mataw dokkuma ƴetta konngol mbaɗna e duwaw gutten golle inchallahu taala rabbi sarh li sadri wa yassir li amri wa wahlu uqdatan min lisani yafqahu qawli assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e juulde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam min calmini dennangal musidɓe renduɓe oɗo e nokku sababu baɗɗo o e sababu baɗiraɗo o fof en calmini en juurima eɗen ñaago Allah noon baɗɗo sababu o yo Allah hokkumo sago makko so ɗum ɓenni e jiiɗa junnade e haala he musidɗo o haali ko weltare tan addani en haalde e lomtade dennagal serenɓe diwan o e almameɓe duwan o wonno ɓundu ko dennagal serenɓe ɓundu ko neɗɗo goto eɗen ñaago Allah noon ceerno men mawɗo o en kaalanmo kanko woni hande mawɗo serenɓe ɓundu foof ceerno Hamme Diallo to ayni maadi eɗen calminamo e inde makko e inde dennagal almameɓe ɓundu eɗen calmina ceerno Hamme Ly bisimilla makko e nder Tumbugel e nder ɓundu e nder Gudiri caggal mum noɓe mbirini tan en mbaɗat fatihe e salatul fatihe e yamirore dennagal serenɓe ko mbatten ko yo Allah hokku en timminde ɗum e dow jaam Allah hokka hen sagoji men Allah ɓeyda fof ɓeyda ɓunnunkoɓe ɓeyda dennagal diwan ɓundu bi jaahi annabiyu sallllahu alayhi wa sallam mbaɗen fatihe e salatul fatihe gaccen golle ɗe continue bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين jarga sare no Fulakunda naɓe mbiyata ni walla mbiyen joom wuuro o salmina o bismo eyyi ko weltare tan yettude Allah e nelaɗo mum woni joom wuuro hande noon ko Allah lomtinɗo ko Issa Hamidou on fonno arde ɗo o lomtimini min ɗo minne kadi miɗo wonde kalifam denɗam onne kadi mi lomtini ɗum minnene ɗum woni ko on dokkami konngol ko fonno haalede ko fonno bismede ko fonno jaarede ko fof o jaaron min ko Demba Thiam mbiyetemi ko adi fof ko salminde e juurade e wiide moɗon bisimilla e weltade mbiɗen calmina Amadou Djiby Bari sababu makko waɗi ha ɗum ɗo waɗi ɗo kala ko jiiɗa waɗi ko a neɗɗo slalesi ene jogii sababu ko kanko Allah waɗi sababu ha ɓeeɗo yimɓe ndenndi to Tumbugel ɗo ɗum noon ko weltare tan pour yimɓe ɓe fof ɓeeɗo gure no wini gure ɗe ko gure goote Tuggol Lenkon Daga Ba Tuliyaɓe Tunke Tumbugel Ceeke gurel Seydi Sinthiou Alassane fof ko wuro wooto ko minen fof ndenndi bismi on kadi bisimilla moon kadi miɗen belti kadi ko ɗon tan wawi haadde neɗɗo noon mbawɗa tan ko weltade
kono a wawa ƴiwde wiide a weltima moƴƴi reftata e makko ko Moussa Hamme Amadou Boubali gorko mo mboyma hay cammalle mo rokke lefol teddugal makardamol gandal ya jogono jam moƴƴi reftata hen ko Ibrahima Seydou Dia ko bulu ke lawal siñama ko jeegaw di wodi mo rokke lefol teddugal makardamol gandal ya jogono jam moƴƴi Hamadou Falilou Sy kanko reftata den mo rokke lefol teddugal makardamol gandal ya jogono jam Monsieur le DC kamɓe kadi mo rokke lefol teddungal maritare damal gandal yo a jogoro jam machallah eyyo machallah yoɗi yuɓi feewi ya jogoro jam kolonemo moƴƴi a jarama Dj moƴƴi reftude hen ko Bundaw Sy kanko mo rokke lefol teddungal maritare damal gandal eyyo reftude hen ko Sokhna Penda Thiam omo rokke lefol teddungal maritare damal gandal ujunere nogas e jeegom bisimil imo daroɗa ha peewa tiwluɗa ha peewa ligganeɗa takkaka wona lefol mum bisimilla assalamu aleykum bandiraɓe hande ko ñalawma mawɗo ko e nder commune Kusan tenti noon e Tummugel est ce que e Tummugel ko wuro ngo labimi e nder commune he ko wuro timmugo ko wuro watgo développé wat ɗum développé noon ko ɗen yakkoɓe hande kadi en gari e nder Tummugel ko saabi ɗum ko Amadou Djiby Bari waɗi ɗo damal gandal 2026 cey Amadou kanko ne eyyi Amadou ne kanko ari ɗo wadde organisé damal gandal 2026 sen kaali e Pulaar utande ujunaji 229 ko teddugal ngal yooɗi weeli e tawterede monsieur Hamme Amadou Ly kanko woni haaliyanke o e kanko e Ibrahima Seydou Dia wi on bisimilla mon e nder commune mo Kusan bisimilla mon e nder Tummugel ko jiiɗen toon ko fof ko pulaagu kono hono pulaagu ngu cosɗen ɗo ganda ko e men immi ko ɗo ɓundu Madina Gounass ceerno Jalal Dine Ba yalla yoɓe golle ma kala beltiɗo yam yo weltono ceerno Jalal Dine Ba saabu kanko haɗi wiyade caggal leydi so wimi haala ko jinmi haalde ko fof wawa wonde kono Hamme Amadou Ly yalla junnu gurdam ma mo yinma malama mo añma boama leñol men eɗen dañi ko tiiɗi jaggen ha tiiɗa ɗo ɗon ko wuuram cikkunomi garannomi ɗo koye dewgal Hamidam kono noon deke Allah hokkam cellal darade ɗoftude guiɗamo e tawde ɗo yiɗɓamɓe pulaagu gimmoɗen daroɗen hankkadi ne mbiyoɗen ken ngala softuɓe en ngala tiiɗɓe en ngala suusɓe hande en dañi suusɓe ko Tidiane an ñagotono ko dañama ɓiɓɓe fulɓe nangotiren tinnodiren janggen saabu so wiyama damal gandal addata ɗum ko jangde neɗɗo so janggani wawa danduɗa e hunde ceerno Ibn ceerno meeɗi wiide kam o wi ɗemgal ko guura o wi so renaka heege waɗat kono so safraka sella jomum mayat ɗum noon dartinen ɗemgal men mawɗo Malick Sy wi heewiɗo neɗɗo naate suudu mum uddi jippinde hakkille mum hande o ha tiiɗa sikka omo suuri taw o suuraki de holko wirtimo windanam ɓata kam jangganam ɓata kam walla mbiyen windanam lettre am jangganam lettre am kala jangganɗoma lettre ma on aybinima kala gandanɗoma on so jalama janggo aybinma ɗum noon janggen jangguinen so neɗɗo nimsi janggani yo jangguen ɓesgu mum ɓiɓe fulɓe janggen jangguinen ciamen mi salmini kala ko woni ɗo e mi wawa haalde beelema gonɗo ema foof so wimi yaltina ko ɗo mbanami kono noon Mariame Malick Sy mon on jarama. Mesdames et messieurs, chers invités, c'est un immense honneur et un grand plaisir de vous accueillir aujourd'hui à la célébration du 9e anniversaire de l'émission Damal Gandal ici à Tummugel, qui a pour thème origine et rôle des castes dans la société Peul. Avec comme conférencier M. Hamed Amadou Ly, journaliste de la 38e promotion CESTI à la DSTV.
La célébration se poursuivra par une soirée culturelle mettant en valeur les talents de la région naturelle du Boundou, avec au programme la troupe Yela accompagnée de Bourignan Gaulo, des artistes de Laoubé et des troupes de groupes de rap. Votre présence aujourd'hui rehausse l'éclat de cet événement et témoigne l'intérêt particulier que vous portez au thème du jour. Chères autorités, permettez-moi de vous adresser ces quelques mots de la part du président de l'association de Toumoungel. Je veux nommer M. Demba Thiam. Toumoungel a vu jour en 1922, créé par M. Mamadou Demba Thiam, notre défunt grand-père. Toumoungel a mis sur pied une association qui, depuis sa création en 1990, s'est vue s'offrir quelques réalisations que sont un poste de santé, un forage, estimé à 140 000, soit 91 millions de nos francs. La réhabilitation de l'école élémentaire avec la construction d'une clôture, d'autres salles de classe d'une valeur de 40 000 euros, soit 26 650 000 de nos francs. À cela s'ajoute la construction du logement des enseignants d'un coût de 60 000 euros, soit 39 millions francs CFA. Toutes ces réalisations ont été possibles grâce au partenariat, au soutien de l'État du Sénégal et aux braves immigrés de la dite association. Je profite de cette occasion pour vous faire part des difficultés que nous rencontrons dans cette localité. Nous n'avons pas d'électricité. Au XXIe siècle, je ne vous fais pas dire l'impact que cela pourrait avoir. Notre poste de santé ne dispose pas d'une ambulance pour faciliter l'évacuation des malades en cas d'urgence. Et le logement de la sage-femme n'est pas encore clôturé, un manque de meublement. Par là aussi, nous allons formuler des remerciements à Monsieur le maire pour ce projet. Nous avons aussi besoin d'un soutien financier, matériel pour la bonne continuité des travaux de la grande mosquée de Toumoungel qui est en cours de construction. Chères autorités, votre appui nous est nécessaire à la résolution des problèmes ci-dessous. Sur ce, nous sommes honorés de vous accueillir et espérons que cette belle journée soit l'une des plus belles événements de Damal Gandal. Vive la langue pulaar, je vous remercie.